Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal mon nanɗon alluwal nogase joyi ngal ɗo jeygal ko wonande horɓe balɗe nogase nayyi ene jofoya nogase joyi. Jamma mon nanɗon ɗum ɗo mbatton hen ko darɗe jeetati ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina hawra calminali nayyi kala hen darde ko fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi nayyi. Ngal ɗo alluwal jeygal ko wonande horɓe balɗe nogase nayyi ene natani jamma nogase joyi. Alluwal ma nan ɗon ƴetta mbaɗa ko darɗe jeetati mbaɗata ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina hawra calminali nayyi kala hen darde fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi nayyi. Alluwal ngal ɗo jeeyi ɗum ko wonande horɓe balɗe nogase nayyi ha timmi oɗon jogori jofoyde jamma nogase joyi. Alluwal mon nan ɗon ko darɗe nayyi ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina wona calminali nayyi kala hen darde mbaɗa hen fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi nayyi mbaɗa sa nani jeddowo jokka hajuma ndewa Allah ma ko moƴƴere mbaɗɗa waɗan ko boni wadde ko nafila noon wona farilla. Sa waɗi keeɓa ko woni hen ko, sa acci kadi ala ko waɗima hay batte koye mbaɗa noon keeɓa moƴƴere ɓuuri moƴƴude ma mbaɗa moƴƴere keeɓa moƴƴere ɓuuri ko nafila noon wona farilla. Sa waɗi ka korowo sa waɗani ka korowo ko darɗe jeetati. Alluwal ngal jeeyi ɗum ko horɓe balɗe nogas e nayyi ha timmi ene jogori jofoyde nogase joyi. Jamma mon nan ɗon ko darɗe jeetati mbimi on windaɗo nan ɗon ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali nayyi kala hen darde ko fatiha lawol gotol qul huwallahu ahad laabi nayyi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reeno, yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina on jarama, wassalam.